اللهم صل على سيدنا محمد ناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. sababuji ɗi sababu gadano ko fedde jeyde sababu ha mbawɗen tawtorede oɗo ñalawma woni kisal deyirde pulagu. ina gasa hewɓe ina nana dille ɗe hay so tawi ganda hol wonɓe e fedde nde. mawɓe ɓe kuccodirmi ɗo ɓe pop mboɗo wawi wiide koye fedde heɓe jeeya ko wayno mawɗo Mamadou Lo eɗen ñagonomo gurdam e cellal Amadou Tidiani Sy ummi ko toon to Louga koye kisal jeyate ko ɗum addi ɗum ɗo ko noon Yaya Touré wondude Aboubacry Thiaw ɓeɗo fof ko yimɓe kisal deyirde pulago. en jetti musidɗo meɗen gardiɗo fedde godal ko neɗɗo belɗo jokkodirde nde tawno Allah no waɗi hoore nde ne hisite gandal ina hen kadi omo laaɓiri ɗum reedu wonande ɓiɓɓe leñol ngol ko alda e paltor woni mawɗo Ousmane Makali ko kamɓe gadorino wadde ɗiɗo ñalawmaji. kisal deyirde nde ari tawi eɓe mbaɗa te andi ɗum ɗo henna ko miijo yongo ko miijo kadi ne ngol ɓiɓɓe leñol ngol fof poti jaggodirde mballodira mbaɗa ɗum saabi kono wona joni duuɓi 3 emin mbadda oɗo ñalawma e nder feere mabɓe e nder miijoji mabɓe min mballodira haɗum wawa laatade kadi bandiraɓe ngara tawtore ɗum. Allah waɗi rawani pengal Mamadou Alassane Ba e gardugol Samfato hey kañumen ne janti en hikka kadi ne Allah waɗi fedde jayndiyankoɓe tawa ko jayndiyankoɓe leñol ngol kañumen ne ngari janti en eɗen ñaago pelle meɗen fof yo ngar janta en. ko wona ɗum ko emin jetta jogorɗo waɗanden yewtere nde woni Ibrahima Sarr. ɓeɗo mawɓe so tawi leñol ngol ina yeeƴo ina yiya ɗumen mboɗo sikki ala fof ko leñol ngol waasi. ɗum noon mawɗo Ibrahima Sarr emin ñagonoma gurdam juɗɗam emin kollita kadi ne weltare amen e pellital ngal joguiɗa ummiɗa gila leydi Mauritanie garɗa ɗo e leydi Sénégal. maayo noon wona keerol galle o ko goto kono noon so wona no yidde e pellital ina wawi mbasa wadde ɗum gantina kono noon yidde nde e pellital ngal e aadima e leñol ngol jeeyi sababu ha mbawɗa wadde ɗum. en jetti miñi meɗen Hammeli ko suka mo ganduɗa hande leñol ngol ɗo tolni foof ina foti ñaganade mo balɗe juɗɗe wonde e cellal saabu kala ko leñol ngol ronkuno to batte jayndiyankagal hande o darima o safrani en ɗum. parce que en jii ñanden élection nde gasi nde en ala ko leñol ngol wiyama vote ethnique wiyama hunde fof ko jiimi ko Farba Ngom goto jii dari haali directement bon on ko politicien c'est normal mais ɗum tan jinnomi haalde mi jarni on ɓeyɗen darade ɓeyɗen tindade no fewi en jarni kadi fedde arede ganduɗa Mamadou Amadou Ly kañumen en balla en gueɗe baɗɗe fayida ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama tinnuɗen no fewi mawɓe tindima ɓe mbaɗi gueɗe baɗɗe fayida Ibrahima Sarr en mbaɗi heddi kadi ko enen erɗen wadde enen kadi en jarni jaydeji ɗi garde ɗo foof radio Dumga FM radio Timtimol RTS Matam radio gonɗo Piini e ITV I radio kamɓe fof ɓe gaari en jarnaɓe Allah jarama mo Allah waɗi ko gongo ɗeɗo pelle ina kewno rentinde doole mumen e kala saaha so tawi oɗo saaha heedi mawnina ñalawma ɗemgal neniwal foti wonde ko 21 lewru nduɗo no gonɗen colte woni lewru février kono so hawrani e ñalawmaji ɗi liggetaki dirtinte arditine walla ɓendine ko ɗum saabi ñalawma o adda ha ɗo kono o ñalawma wona ñalawma mo godal suuɓi mo pengal suuɓi mo kisal suuɓi wona o ñalawma ko ñalawma mbo Allah suuɓi saabu so enen fof eɗen gandi wonde ko janggo fonno wonde élection présidentielle wadde firti ko hikka en piɓano wadde
ñalawma o ɗo yolde hakkunde ɗo élection dirtinama e saaha dabɓo balɗe 10 mbeɗa sikki miiji ɗen onon kam holno jogorɗen wadde eɗen gownuno bandiraɓe ɓe hakka hayti holno mbatten alay saago kam mbaɗen holko mbaɗaten ha Allah nanni gooto e gorko e nder worɓe e nder leydi Sénégal ina waɗa lappol mum e nder Fouta e nder radio ji ngam lollunde deftere nde ɗo wiitende langue nationale et média audiovisuel Allah waɗi omo fiɓi so tawi o jofni jillu ngo waɗata e Podor e Matam omo fiɓi ƴangde Ndar o ara ga e Dakar ladial ngalaw arata ga nde ha waɗata koye ñalawma mo jiɗɗen wadde o ko jiɗɗen wadde ko ɗum ko woni e darnade e ko waɗnatno tourné ko ɗum waɗi mbimi o ñalawma wona enen mbaɗi ɗum ko Allah waɗi ɗum ñalawma o ko Allah waɗi mbo eɗen jettira ɗum kadi Allah ene waɗiri ni kono fof kadi ombo wawno rokkude en gantu kanko mbaɗonowo en kanko gonɗo sababu ha ndentuɗen hannde o saabu o arani ɗo wadde jewte o ari ɗo ko safrade e nder ñalawmaji makko safare e nder aadiji safare ɗi o jogui ko hen o itti o rokki en oɗo ñalawma mbiyen o waɗi no waɗanno wadde o ñalawma ko Allah yuɓɓini ɗum kono noon yuɓɓini ɗum ko Ibrahima Mouhtar Daré Sarr ko kanko kadi jogori waɗande en jubbande walla meftande e nder yewtere kono ko no yiɗiri ni hande stratégie o maw uddit kono tawde ko jayniyankoɓe goni ɗo ɓuuri hewde namde e jaabuwuji ɗum on stratégie mbeɗa sikki jiɗɗen addude ina gasa taw ɗum waɗata ko caggal futuru saabu ko jangguɗen e makko ko so tawi waktu futuru yoni kala ko jagguno o dartinat mboɗo sikki on jii eɗen mbaɗa ɗum ɗon ala mbo ñemtinten so wona kanko no waɗiranno ni wadde so waktu o yoni kanko kam ko jahowo juuloyde ina gasa modérateur o juulo ina gasa juuloyen garten so en garti nden kala joguiɗo ko ina namdo e ko faate jayniyankagal e ɗemɗe gendiji mbadiren ɗum hono noon beela omo ɓuuri wawde yaltinde ko woni goƴaji yimɓe ko noon jiɗɗen waɗirde kono noon bandiraɓe tedduɓe o ari haalande en koko faati e ɗemɗe gendiji e caktirɗe kono holi kanko d' abord garɗo haalande en ɗemɗe gendiji e caktirɗe wona to banggue enɗam e asko tan kaalaten wona to woni Tanum Hamme Racine e Bouba Racine wona to woni to ɓokki sarankoɓe dukay sama haali kacce dancade yoole kuma yooli yuwe yakki yuwe ma yaɓani kelele wona on fanno wona to woni mbo iwdi lollungu to min jiidiri to banggue enɗam wona ɗum addimo wassalatu wassalamu ala rasulullah mi salmini on bandiraɓe mi salmini on mi yetti on onon ɗalɓe kala haajuji e kala hammuji yidde arde tawtorede hono ndeɗo yewtere mbeɗa yiɗi noon pamuɗen gila e jooni abdanimi e leydi Sénégal e oɗo saaha joni wadde jawdi abdanimi ɗo henne yaade e télévision ngaji walla e radio ji mbeɗa haala addimi ɗo ko ƴewtade ɓallu ndu e oɗo ɗi duuɓi fof eɗen woytita banggue wasde jogade softede ɓallu ndu no namdi ƴewtede mbeɗa foti yiide docteur eɓe mi hollaɓe ko gondumi ko ɓe ƴeewa tawi wonkoɓe mbawi hen ko heddi tan ko onon ñagate duwaw sabu ɓurtide ko ko duwaw o ɗi duuɓi fof ɓallu koko salti ko ɗum addani en ni hay to banggue politique en jogui golle meɗen en kalfini ɗum goɗɗo yo tokku golle ɗe hayso tawi noon ha joni oɗo saaha joni eɗen kettiɗo suudu sarɗiji to sabu ken député à l'Assemblée nationale eɗen jokka golle ɗe ɗum noon pamiren noon
Allah waɗi noon nde ngarmi taami wuro am ɓokki jibinami ɓokki woni nder département Podor Jeeya hay so tawi hannde ko Mauritanie min koye Sénégal jibinami ɗum wonen kayitaji am mogi banngal parle wonen kayitaji am ko ne o Sénégal laaɓi ɗum sini ala caɗele hakkude Mauritanie e Sénégal min mela wadde hen keerol min nanngirani hooram komi Sénégal naaji walla ko Mauritanie naaji gadi nanngirde hooram komi Fuutanke sabu Fuuta hecci Mauritanie hecci Sénégal ko ɗum waɗi noon caggal nde ɗo deftere nde hammeli wi windama gasi windama gasi nde bayinama to Nouakchott e tawtorede mo kanko e hoore makko kono noon mi dañano yettade ga Allah addi kam e nder Sénégal mbimi yomi hokku deftere nde joomum en hol jomumen deftere nde jomumen deftere nde ko yimɓe ɓe ganduɗa ina liggo e nder radio ji walla e télévision ngaji tawa kaara koye ɗemɗe ɗe wona ɗemgal France walla ɗemgal anglais ɗum ɗon noon en mbaɗi lappol diwan Podor o en mbaɗi hin kene wona radio ji sappo diwan Matam o en mbaɗi kene wona radio ji 19 walla nogas mi sikku musidɗo Seck holto woni Bocar Seck ummi ko Matam min kawri toon omo jeeya e yimɓe jaɓɓi min toon deftere nde rokkirama yimɓeɓe beele ɓe jangga deftere nde ɓe ganda ko woni hen soɓe gandi ko woni hen ɓe ƴewsta mbawi naftorade ko ɗum addi hen tottirde deftere nde yewtidde e jaydiyankoɓe eko woni e nder deftere nde ko hade men noon nadde golle min cikkannomi ni en daccat ha juulen futuro puɗɗoɗen saabu min mi ɓurani yidde mbeɗa waɗa yewtere mbeɗa taƴa kono kadi kala ɗo o waktu wawi tawdemi hay so tawi koye meeting gonnomi Nouakchott mi dartintu ɗum ko noon gueɗe cifori wonɓe nan ɗo yo Allah hokkuno kam jotodirde moon e ɗumnaji jawtuɗi ko nande jinnaɓen ko debbo dariɗo no feewi ko fate pinal men ɗemgal meɗen ñanden e nder lappolam ngol mi arino ha Wourossogui mi arino ha Agnamede sabu yinnode yillade nokku jogonɗo waɗede ko mbiyata musée fulɓe mbeɗa sikki kanko halfina ɗum Allah waɗi on saaha ne jettimi nde mi taal ɗon hay goto namdimon ɓe mbi ko ga o hettiri mi tawi toon noon musidɗo meɗen Ibrahima Katante leñol wodi komin jewtidi mi yinno ko mi yii no ɗum sifori mi heeɓino haaldude wonɓen mbimi sinno ko sagam somi tawanoma nde ɗum fewjetede ko wiyete musée fulɓe galle o no feewi no yooɗi kono so tawi architecture ɗi gaddama mbiyama yo pewnu cuuɗi ɗi koɗorɗe ɗe e ɗo gueɗe jogori moftede sinno ko sagam min mbiyatmi ko leydi fof yo ma suudu mum walla on paamani mbimi sinno ko sagam architecte wiyatake tan yo ma musée fulɓe ara tan waɗa fof wona nandite goote ɗum ala to banggue hooram ene moƴƴa ni kono noon ɓuranno aɗɗude ko so tawi wiyama Nigéria yo ar maha suudu mum wiye Cameroun yo ar maha suudu mum wiye Mauritanie yo ar maha suudu mum wiye Guinée yo ar maha suudu muɗum wiye Tchad yo ar maha suudu muɗum leydi fof ara maha suudu muɗum ha heddo noon ko lowata nder hen tawa sa naati galle o tan aɗa faama ɗum ɗo dey ko pulaago woni ɗo pulaago fof noon e gueɗal muɗum moni kala e fannu muɗum so tawi enen mbatten ko cuuɗi turi ɓeeɗo mbaɗa ko tibaji ɓeeɗo mbaɗa ko kaaruji moni kala eno heewi gollorade tawa kañum waɗata kono wona wadde architecture goto tan kuɓeje ɗen nandita ɗum ɗon min to banggue hoore wona kene almino ko miijam noon komi sikku tan ɗum tardi ko ɗeɓi lelde seeɗa eyyi mi yettima toon
mbeɗa yetta pelle kawrinɗo ɗe fof wonde sababu hono nde ɗo yewtere mbeɗa yetta fedde jaydiyankoɓe fulɓe ɓe ganduɗa ko musidɗo men Baro ardi min keɓino jokkodirde e dumunnaji jawtuɗi caggal nde deftere nde yalti mbeɗa yetta noon Ousmane Mankali min noon mbeɗe wonde caɗele seeɗa sabu no ƴeewi ko taari kam ko ɗum hunnal seeɗa mi anda sono ƴeewi ko taarimi ko no wayi kelluko ka ko enen poti arde nder radio ji ɗi mbaɗon goom mo ganduɗa ine sellita gueɗɗe tawa kamɓe wonɗoɓe jayniɓe soɓe kaali eɓe jogui garoɓe yo an konngol ngol mbiɗa ngol wonani wiyete ko ni wiyete janggo e jaam wasa remtide hen kono wona wiide kay goppetanoɓe kalɗo belɗa ɗum ɗon noon ina wayno mi fuɗɗima naade ni e yewtere nde saabu yewtere nde no hammi wini won ponnoɗo wonde ɗo mo ganduɗa ko puɗɗotaɗo gueɗe ɗe musidɗo meɗen Siley Ndiaye ko hitande 1990 e capanɗe jeeɗiɗi e jeetati walla capanɗe jeetati hitande nde Alaji Seydou Tall sanki soɗon ciftora yewtere andu sa andi andini min mbaɗino e makko yewtere mawde kanko Alaji Seydou Tall kanko Siley Ndiaye ko kanko ko tawmi sesti min haade yam arde sesti mi naati e radio Mauritanie waɗi hen duuɓi tati nde garmi radio Mauritanie adduno kam ko wadde ɗemgal France wiyete journal parlé en français ɗum nawnomi radio Mauritanie kono noon nde wonno komi harbiyanke to banggue ɗemgal Pulaar min coosi fedde ɓamtare Pulaar guila hitande 1994 nde heptina ko hitande 1997 emin liggo hen ko ɗum woni guura men ko ɗum woni anani komin daranto nde gaddami radio nde mi wawano wiide mbeɗa woppa Pulaar mi yi Ama Sarr nan ɗon no waɗa jeeto muɗum ne waɗa daari mum mi yi Amadou Tidiane Bal nan ɗon no waɗa kabaruji mi yi Teede Youssouf Gueye nan ɗon no waɗa jeeto mum ɗemgal Pulaar to banggue tarih saaha fof mi wona foɗodirde mabɓe mi ara mbeɗa ɓattoɓe beele mbeɗa naata hen saabu mbiɗa yiɗi haalde Pulaar wona koto faray sewno ko ɗum addimi kono min ko Pulaar o ɓurnomi yidde nde yaha soldateɓe ƴetti laamu e hitande 1997 yimɓeɓe mbi minen de min jiiɗi radio Mauritanie wayno radio Mauritanie no wayni welani min ɓaleɓe ngala hen gueɗal Haalpulaar ngala hen gueɗal Soninkeɓe ngala hen gueɗal Wolfaɓe ngala hen gueɗal on saaha noon eɓen joguino soldateɓe ganduɗa officier ji mawɗi jeynoɓe e ardiɓe kudditaɓe ko ɓen noon jopani yimɓeɓe ɓe mbi son jiiɗi radio ko ɓamto won neɗɗo gonɗo toon biyeteɗo Ibrahima Sarr kalfine ɗum jeetude ko nden ɓe kalfinimi yewtere jewte kala ko fati ɗemɗe gendiji e nder radio Mauritanie e hitande 1997 e nder lebbi tati taw radio Mauritanie waynima hay mo alano radio yeey sodoy saabu jewte mbaɗatnoɗe e nder ɗemɗe gendiji datti jewte mbaɗatnoɗe ɗe foof ko ɗum addani mawɗo radio ngo nde heddi hankkadi mi waɗi concours sesti mbeɗa foti arde ga e Dakar o windi ɓataki o man taw ɗum e gardidi deftere nde ɓataki o nani waɗa ko le 11 octobre 1978 ɗum woni ɓattaki o ɗo o wi hen an Ibrahima Sarr radio Mauritanie guila dawa dari meeɗa dañde jewte baaɗe ni yuɓɓude koye nder dumuna mo gartiɗa ɗum o moni nan ɗo winda e nder sono ƴeewi deftere nde ɗum arti ɗo emin paade ma sa yeehi to janggoyta to aɗa ɓeydo e gandal ma gartira ɗo ko jangguɗa ko beele anani yimɓeɓe ina mbawa naftorade o wiyete ko lieutenant Ayni Nawɗo Eyi ko capato kanko windi oɗo ɓataki ko ɗum noon waɗi nde jettimin sesti ɗo ala ko wonno miijam so wona somi janggui duuɓi tati biyeteɗi ɗi hami haljiti somi arti ko Pulaar liggotomi wona faray ko fimde nde ganduɗa mbeɗa fiwi somi gasni jangde ko Pulaar liggotomi on saaha hay goto miijotako ɗum hay goto meeɗa miijade on saaha jaaha duɗal ɗem ne gendiji duɗal jayliyankoɓe biyeteɗe sesti jalta aɗa jogui diplôme supérieur de journalisme mbiya aɗa haala Pulaar mi mbara an ala haaju ɗum ala haaju Pulaar taw ɗum Pulaar arani ko yimɓe ɓe janggani ɓe Pulaar arani ko yimɓe ƴettaɓe e beddaji tan gadde micro mbiye o kaal kono wona jaaɗo hay diplôme muɗum on foti yaade kene haala Faray nde jettimi noon
kollumi kamɓe sernaɓe wondi eɓen jangguini min jaydiyankagal kono yoɓe gandu ɗemgal faraysi min kutortongal wona ngal ɗemgal jogori ɓamtude leydi amen so tawi jaydiyankagal ngal wattaka e nder ɗemɗe meɗen ina wayno ko funti hay nokken jaata alay sago noon min mbatta jaydiyankagal e nder ɗemɗe ɗe ɓe mbi kam an gonɗa koye bondugol amen professeur uji ɗi koɓe canadien professeur uji koɓe fraysi ɓe mbi oɗo garɗo no wiye wonde yo jaydiyankagal watte nder ɗemɗe gendiji oɗo yiɗi ko bondugol amen saabu minen ko ɗemgal fraysi ngal min guuri ɓe jiiɗi bonnude hay diplôme maɓɓe ɗewi ɗum bonnude e on saaha étudiant uji gonnoɗe e sessi ɗo ala hen fof mbawɗa haalde kaɗo haala ha nata lofu muɗum ɓe mbiyata ɗo o ala haaju neɗɗo goto on saaha heeɗi ko kaala noon ko nani ɗum wiyete ko Siley Ndiaye kala joni Siley Ndiaye minen ɗiɗo gonno eɓen mbadda maɓe peleede guite e nder sesti ha hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetati mbimi Siley alano mbatte ɗo wi ala mbimi an ko kalten ɗo yimɓe pamani ar kollen mbaɗen hen yeru o yolno mbatten mbimi jehen radio Sénégal ɗa directeur gontoon o ko haalpulaar wiyete ko Papa Racine Sy joguiɗo programme o wiyete ko Mansour Sow garante makko mbiyen yo hokku en hayso ko hojomaji tati capan tati e nder yontere kollen ko kalte ko ene wawi waɗede min gari radio Sénégal min jii Papa Racine Sy min mbimo minen de min jiiɗi wadde yewtere taw ko fannu keso taw noddi ko ɓamtare taw noddi ko yaarude yeeso oɗo mbawi ɗum wadde min mbiya ha o puɗɗe joni min mbiya he sa yiɗi o noddi on saaha Samba Thiam taw wonno ene jogui jewte muɗum o wi Samba Thiam wonde ɓeɗo won yewtere e hesere nde ɓe gaddi liggoɗɗa e mabɓe son ƴeewi andu sa ndi andi e fuɗɗorde muɗum ko minen Samba Thiam en mbaɗuno ɗum ndi ha ɓooyi Samba Thiam jonci minen min jokki golle ɗe andu sa andi andin sosa ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati ko Siley Ndiaye Ibrahima Sarr e Abou Alassane Niang kañumen jogino ɗum Amadou Mokhtar Ndongo kañum hettino ko banggue technique kañum ƴetti volontaire wi kala ko faati e yewtere andu sa andi andin kañum jogoro ɗum technique ɗum ha maayi ɗum ɗon noon ko noon paami toon guila on saaha noon jewte kewɗe baɗɗe fayida mbaɗama hen ɗe ganduɗa meeɗa waɗede nder ɗemgal ngal meeɗa waɗede ha assemblée nationale Sénégal dari waɗi hen motion de félicitation ɓe mbi Papa Racine Sy noddi kamɓe ɓe foof wonɓe toon ɓe wolfaɓe heddiɓe foof o wi son mbawa wadde no tukulore haalpulaar en ɓe ne mbanni goppe mbanne min jewte guurɗe baɗɗe fayida andu sa andi andin ko ni gollortono on saaha Siley Ndiaye oɗo wadda ɗum kanko wadda ɗum minen gondi noon nden ko heddi noon hankkadi mbeɗa rutto mbeɗa fayi Nouakchott directeur radio Sénégal waɗi ɓataki faali ɗum e biyeteɗo hono Doudou Sine Babacar Sine kañum wonno directeur sesti o wi min de e yimɓe ma yaltuɓe jogiiɓe diplôme aji ɓe mbeɗa sohli hen jeegom o siiti o haali hen biyeteɗo Mamadou Malay Diop o haali hen biyeteɗo Diagan Ndour o haali hen mi sikku oɗo Camara Makhtar Camara o haali hen Siley Ndiaye o wiye biyeteɗo Ibrahima Sarr directeur sesti noddimi o wi kam an directeur radio Sénégal wi ne jiiɗi ƴettudema pour liggoɗa radio Sénégal mbimi ala mbaɗa kamɓe ɓe jejjiti min ko Mauritanie naji min ko Mauritanie nelmi ɗo ene yoɓanami bourse am saabu mbeɗa jogui bourse Mauritanie mbeɗa jogui bourse Sénégal e sesti étudiant woni gonnoɗo ɗon foof min ɓurno jogade bourse mbimi noon mi gasno jangde tan mi jooɗo radio Sénégal iɗum kay wona andima min ko Mauritanie addimi ga komi tutorote liggey min puɗɗi wat toon o komi jiɗɗo yaade mi jokkoye ɗum kanko Babacar Sine yallah yurmo yaafom o wi kam mi haalanma noon gueɗe gotel ay Mauritanie jogorani hutorade ma sinno ko sagam joɗɗa ɗo mbimi mi duttimi paami Nouakchott te Allah ne seedi min kaltiti ɗum saabu o ari o tawi kam Nouakchott mbe wona caɗele mawɗe on saaha mawɗe o wi hay mi haaldinamo kono noon ko ɗum wonno golle ɗe liggey baɗɗo fa yettimi ni hay ko puɗɗi noon wadde duuɓi jawtuɗi hay ɗum ɓe mbi koye goppu on saaha noon taw mbeɗa waɗi heɓre télévision Mauritanie min woni jeyaniyaɓe gaɗiɗo heblede télévision e Mauritanie komin kadi uddiri télévision paatuɗo on banggue e ko yidde wiide on tan gueɗe ɗe ko noon ɗon puɗɗi kanko Siley Ndiaye o omo jeeya e ɗo ganduɗa mi liggodima ɗum min liggima hen ko heewi noon jewte kewɗe mbaɗama hen soɗon ciftora Alaji Seydou Tall mataw ɗon oɗo ɓurɗo andude kono min mbaɗi hen yewtere nden ko faati ha feere Sierra Leone won nden probléme gonɗo nder OUA Sékou Touré en waɗama hen yewtere min mbaɗi yewtere ko faati ha feere tumnorgal Sénégal e hoore muɗum wiyete la constitution du Sénégal
nden ko étudiant goto droit constitutionnel ne wiya Amadou Niang jogori wontude ministre ni on min nodduno kañum waɗi yewtere nde min mbaɗi jewte kewɗe min mbaɗi OMVS guila fuɗɗode mum ha wortede ɗum kala waɗa hen fof waɗa e pular wona ɗen tan jewteɗe ne kewi min ƴetti ɗo enne anane nagara jaami ha waralde juttodirmi toon e commerçant goto ne wiya Amadou Niang no watto noon neni liggey baɗɗo fayi to banggue jardin aji mbaddumemi yewtere nder guesa muɗum ɗum foof ko andu sa mbiyandi heddi noon mbeɗa foti ruttade Mauritanie no mbirmi on ni alay saago min ƴeewa mbawɗo heɓɓitade yewtere nde mbeɗa andi Sile Ndiaye kañum tan goto udditi yewtere wonde ne wiye hirde haalpulare en teddiramo alay saago o dañomo yaadi mbanmi erago faade radio mbimi kala mbawɗo joguitade yewtere andu sa mbiyandi yo ar min ƴeewa holno heɓɓitorto yewtere nde barumu waɗi ko gallam Elage Kane Diallo e sukaɓe jumnaɓe ngari Mokhtar Malal Ndiaye Mokhtar Ndiaye en tawtara oɗo Diallo Yaroumar Diallo ina tawtara e wonɓe ina tawtara Tidiane an ina tawtara mbimi joni noon min komi paaɗo Mauritanie ƴeewe hoole moon mo ganduɗa waɓe joguitade yewtere nde ɗo rewanno reftono foof ƴewmi tan ko Tidiane an wawi joguitade yewtere nde saabu famdemi on jogui gueɗe ɗiɗi ɗe ganduɗa ko ɗum wawata hokkude joomum softede ha wawa liggade no hannirta ni Tidiane no yinno radio mo yiɗi radio ɗiɗi Allah no hokkimo ɗemgal ngal hayso tawi o haali ko bolle puyɗe ne weeli hayso ko bolle puyɗe o haali ne weeli ko Tidiane tokkitmi yewtere nde kañum jogiti ɗum ndeyan ha moye Sile hoore mum hatte yewtere mum hirde haalpulare kanko Tidiane o joguiɗi yewtere nde to kanko tan goto ha ko yeehi Burkina Faso ko sa fof ko waɗa toon jewɗe o nden ɗum ɗo henne e Dakar ha o sanki ko ni gueɗe ɗe jaari nde Tidiane maayi nde yewtere nde ɓe dartini ɗum ɗo e radio Sénégal ɓe dartini Allah waɗi gartimi ɗo mi tawi de yewtere nde natti yaade mbimi noon ɗum wondi ko hawnaji jaami radio Sénégal tawmi kadi gonnoɗo directeur de programme o Mansour Sow kanko watta directeur de la radio gadma ko min Mansour I an yewtere nde ganduɗa an e hoore ma an hokkuno ɗum I joni tan Tidiane maayi tan o dartini o wondi min jeyani hono Tidiane am mbimi ala on ƴeewani o winomin jeyani mbimi ala on ƴeewani son ƴeewi Tidiane anen temedere nan nder leñol ngol temedere Tidiane am nan nder leñol ngol son ƴeewi toon jiita mbaddumen mabɓe ha ɓe gartiri yewtere nde on saha yewtere nde totta ɗum Abou Diop ko ni ɗum yaari bandiraɓe ko ni ɗum yaari ewa joni noon oɗo ligguey mbaɗaɗo ɗo mbaɗanoɗo Mauritanie e ligguey mbaɗaɗo guilay ko adi guilay mawɓe fuɗɗinoɓe liggade radio ko fata ɗemde jendiji oɗo ligguey foof ko oɗo jottimi junitimi ƴewmi tawmi ɗum ɗo alay saago ɗum ƴewte enen eɗen mbaɗa jaydiyankagal kono noon so tawi eɗen mbaɗi jaydiyankal ala ɗo pawiɗen so wona e fannu no tubakoɓe gaddirni wonko mankata hen saabu enen sen ƴeewi to banggue radio kala ko mbatten ko fati affaire programme worti tinde daari fof ken jiggiɓe worti tinde daari fof koko jigga ko wiyete reportage koko jigga ko wiyete interview koko jigga ko wiyete magazine koko jigga kala ko ƴettuɗa to banggue programme koko jigga tinde daari noon a ƴettat neɗɗo mbawde darde tan gadda micro joƴina yeeso muɗum mbiya haal ɗum kam ala ɗo ƴettene ɗum so wona to banggue technologie o en ƴetti micro mbaɗi yeeso kono noon wona ko jigga kono ko heddi ko fof koko jigga joni noon enen ƴetta ko jigga eɗen mbaɗa interview eɗen mbaɗa magazine eɗen mbaɗa anani reportage ɗum ɗo fof koye fannu mo tuba ko mbaɗatno eɗen kutoro ɗemde meɗen min ƴewani so tawi no mbaɗirten ni ko noon foti wade en ƴewani no mbaɗirten ni beele ko noon foti wade beele en ƴetta tan tuba ko mbaɗi tan ɓakken ɗum e ɗemgal men ko tuba ko mbiyata placage ko walla poɗɗen ko juntade ƴewen enen leñol men beele wonko joguiɗen ko wawi yadde reportage ko wona tan mbaɗde placage alay saago yurnite ko ɗum addanimi miccade ɗum miccade pour ƴewde holko woni lawol meɗen holno poɗɗen wadde sen mbaɗa reportage walla ko nandi hen e nder ɗum noon e nder wittoji tan mi ƴeewi mi tawi won tubako goto o jeeya ko Canada o wiyete ko Laswell kanko Laswell omo sifo holko woni jaydiyankagal e
e nder ɗemgal France o wi janiyankagal ko qui dit quoi par quel effet quand comment e ko nandi hen o o sifi ɗum tan o wi ko ɗum woni janiyangal fof ari hawri ɗo sa yiɗi toggu tan kabaru fof nan ɗo nden juuritima ɗum mais tawmi kanko lasbel ala ko addi ko hesɗi ko fate meɗen sabi ƴen ƴeewi e nder digire men ɗe digire men Fuuta ɗe haaliyankoɓe men ɓe daaroɓe men ɓe kamɓe eɓe kaala ɗum ñande fof ma rembatani hakkille ɓe mbi so wawde haalde ko andude ko haalata ganda mo kaaldata ganda ɗo kaalata ganda nde kaalata o wini so ɓooyi ganda ɗo kaalata ay ganda ɗo kaalata ɗo oɗo ganda ɗo kaalata ɗo ɗum firti ko tubakoɓe mbiyata silence daƴƴere kamɓe tubakoɓe ɓe kiisaki ɗum ɓe kiisaki ɗum e nder janiyankagal maɓɓe daƴƴere ɓe kiisaki ɗum nde wonno kamɓe hunde fof ko foti haalede enen noon deƴƴere ne heewi mana to meɗen so tawi joni a haalde e neɗɗo deƴƴi a pose une question wi pat a ƴeewa so tawi pat o wonko firti nde jaami e nder yewtere nde mbimi on mbaddumi Ama Niang to Walalde mbeɗa namdomo o dañi hen caɗele waldi o yeehi ko butikaji makko watti jardin reɓe makko mbi ñohani kam mbi minen waɗino dumuna min jeehi ha min ɗeɓi ñagade yo seere min saabu tampere kono nde garme makko nde taw jardin o kadi feewi joni noon ɓen namno ha garmen namdal ngal mbimi an Amadou so tawi neɗɗo yiiɗi wadde hono ko mbaɗɗa ko no foti million ngaji no foti kalis foti wadde hen ala wona noon mbimi an Ama Niang no foti kalis mbaɗɗa investir e oɗo jardin warto wi cal o deƴƴi ha ɓooyi o wi ene heewi de kono haalande paami o yiɗa haalde montan o yiɗa haalde no foti ɓennumi haala ka paame goɗɗum ndi ha heddi yewtere na gasa mbiyami anno Amadou so tawi Ousmane Makka ndi yiɗi wadde ko way noon honno cikkuɗa no foti jogade ha wawa fuɗɗade o wi million-ngaji tati ay nde wonno wona kanko goɗɗo haade ko goɗɗo noon o wawi haalde kono kan fate makko kanko o haalta waɗi ɗum noon ko enen to banggue pinal men neɗɗo yiɗa hollude hoore mum neɗɗo yiɗa feññinde hoore mum nde wonno neɗɗo to meɗen ko neɗɗo jeeya koye nder rendo jeeya wara ɗum waɗi min e yimɓe ɓuura ɗum yidde kadi neɗɗo kala ceridiɗo leñol muɗum ina waɗi ko hankadi ko jaltuɗum alay saago sa woni ko leñol ma wonma sa wonnani leñol ma way kono a wodani ni ko ɗum waɗi ko wiyete individualisme ko ɓuurani yiide to meɗen ɗum ko yeruji hollude wonde so tawi aɗa waɗa janiyankagal alay saago saɗa haala aɗa yiiɗi wadde yewtere nde ƴewata holmo kaldata ko holon mbeɗa wadda yewtere ceerno Mountaga mayde Alassane Nour Tall minuit ceerno Madani addimi e yesso makko on saha ceerno Madani jangga keer min jooɗi mbeɗa namno o fuɗɗi haalde min ni to banggue hooram to banggue technique mi dañi hen caɗele no feewi saabu nden ko bandaji tournoji ɗi min joguino bande goto na nani pawnoon mbeɗa sikka foof ma heeƴe hen ceerno ƴetti question gadano mato ɗeɓi gasde bande o te mi addani bandaji goɗɗi mbeɗa lomtina ayi joni noon on saaha change umi vitesse o ene waɗi ko wiyete vitesse 19 e vitesse 9,5 mbattumi vitesse lelɗo beele kam ko heddi koto ma yaadu hen mbeɗa huloro bando gasde tawa namde fof garani yeehi ha ɓooyi tan ceerno darti mbimi mi malama ha do dartima kam mi heblot seeɗa beele mi wawa ruttinde ñamde ɓe joni namdal bangal fayida ngal jinnoon namdade ceerno an kam joni ceerno Seydou Sankine ko an lobti an kam hol jiwɗa ngolɗo lobtogol ceerno joni ko an lomti ɗum omo joguino deftere ɓuurani tan ɗum weddade mi deftere nde bila fayida ma hol neɗɗo namdo toɗoɗen neɗɗo ma lomta ceerno bila fayida ma ayi min to gonmi to wona toon ceerno woni min ko ceerno Khalifa yeehi tan Khalifa lomtima kono kanko wona toon o hetti kanko woni ko to e nder birniji toon to ganduɗa min mi yettanoke toon
to yerlomtogol to min mi alano toon ayi ɗum noon il fallait ko mi anda ɗum noon mo kaldata o il faut ko ganda ɗum ko kalta ko il faut ko ganda ɗum waɗi jaydiyanke so tawi aɗa yaha namdo yaade yo taw mo namdotoɗa o ina waɗi gueɗe kewɗe ko ganduɗa e muɗum hanma yettade a wiya ko yahandu foof noon kono yahandu seeɗa ha mbawa namdade so tawi a anda haydara a yittima tan ɗo buccino hay question ngaji ma ndewta lawol hadde ma gatto aɗa wawi aɗa andi pinal ma a wawi aɗa wona jaydiyanke ɗemgal pular tawa anda pinal pular a wawa ɗemgal pular a anda tarih pular en a anda nani haal pular en a anda Fouta a anda fulɓe e nder e huɓtidini mbiyaɗo wona jaydiyanke haal pular wonko manki ɗeɗo gueɗe ala sago ganduɗa ɗumen ɗum ɗo noon to banggue école aji ɗo jaydiyankoɓe keɓete ɗo ina moƴƴi won ɗin matiére uji nanne toon ɗin matiére uji koko wayno sociologie ɗin matiére uji koko wayno histoire ɗin matiére uji ko gueɗe mbaɗ noon beele ne hebla jomum anda leñol muɗum no sifori a wawa arde aɗa wiya aɗa haalano yimɓe tawa anda yimɓe kanko to banggue pinal wona min haalanto ɗo gandi pinal meɗen omo rolɗum ha o timmi hayso tawi o ƴeewi tan jewte makko bowal ganni min mi yaani ko watte ɗo ko waɗi fayida ha diwi bowal ganni ɓuranimi hay jewte waɗata nani to ngaalu saabu ko sifoto hen ko kala ko fonno wonde gurdam meɗen e pinal meɗen ko ɗum wonani ko jiyo ton nder bowal ganni ɗum noon to banggue pinal meɗen hammeli ne heeɓini ɗum hammeli ina janggi to banggue janiyankagal ne jogui diplôme muɗum hammeli ene jogui anani gandi to banggue anani aduna gudditiɗo o omo jogui ɗum guelal ɗum ɗon noon oɗo woni janiyanke timmuɗo mo cohlen kadi o ƴewtima o yurnitima liggey hono ko mbinen ɗo e nder deftere nde ɗeɗo gueɗe foof anani o hiɓɓindima ɗum woni ko no gollorto e nder liggey makko ko ɗum waɗi sinno ko sago mi hokkamo konngol man garti namde ɗe o sippo tan dame keddiɗe ɗe mi yettaki ɗe ko ɓuuri hen teddude ko o haala ɗum caggal ɗum noon kala e mon joguiɗo namnal ko mara ko gasi kala e mon joguiɗo namnal faade eko kalɗen joni ko taw min e hooram mbeɗa wawa ɗum jabade sar Allah jarama mboɗo sikki o gasni haala ka e hojomaji dabɓi haala ka fof gasi kono deftere nde min mi yiinde 1998 tawde suwa muulede nde woni manuscrit nde woni bindol jungo caggal mum nde tappa nde adi e arde ko to e édition Papyrus janggumi deftere nde ko tawde suwata o tappede caggal mum nde tappa ha nde yaltoyi kono yaltani ga yaltoyi ko leydi Mauritanie min nde woni joguitare am ɓurde mawnude e nder jaydiyankagal nde fammini kam neke ko jangate ko jangaten ko e nder école eɗen poti yurnitade e no deftere nde haalirani en ni beele ko noon poɗɗen waɗirde manam e nder jaydiyankagal ina waɗi ko wiyete les fondamentaux woni ko wiyete ko daɗɗude ndi ɗum pullo o capato o tubako o ko wawi wonde fof ɗon ko gotum kono lo comment no waɗirte ni hankadi wonata gotum deftere nde haali ɗum deftere nde waɗi wiide waɗi ɗum wi en waɗi ɗum wiide noon ko enen so eɗen kaala mbi sikki en kaalini ɗum ɗe jumunaji jawtuɗi eɗen jiya mbo kaldeten o woni ko wi ko saɗa haala andu mo kaldata la cible kono kamɓe tubakoɓe eno wirini e nder deftere nde kamɓe ɓe kaldata koye un public virtuel ɗum waɗi jomum artami mon bonjour l'actualité aujourd'hui est dominée par enen en mbawa waɗirde hono noon ma kebla jomumen e heɗade eno defte eno wirini waɗi noon to banggue rendiyankagal eno haaldi ni jamuɗa won malade mo sellani ɗi yaltude mi anda oto garuɗo BM32 jomum suuɗi BM32 no wawi woppude lawol won malade poɗɗo yaltinede joguiɗo oto BM32 no jaydiyankagal ngal les fondamentaux fof ko gotum kono so en jooɗima eɗen mbaɗa eɗen kucciti e nder rendo tawde aɗa andi mo kaldata o aɗa foti andude no kaldata ni eno wiiri ni aɗa foti andude nde kalata nde
sabu enen eɗen mbiya haala ina woya fannuji ɗiɗi wona o wi en kadi aɗa foti andude to kalata to caggal ɗum o haali ko ɓuri ko wadde fayida sa anda ko kalata yo heewat ko deƴƴuɗa ɗum feeñi e nder deftere nde o feññini e nder deftere nde goɗɗum ko ɓuri wadde fayida hannde woni hen sahaaji eɗen jooɗo e nder e télévision walla e radio eɗen kaala e ɗemngal pular taw wona pular kalten koye pular kelme pular jaltinten kono wona pular gonɗen e haalde ɗum feeñi e nder deftere nde ɓe sikku o haali ɗum ɗo joni joni ɓe sikkini naani manda ko Amadou Moussa mi anda won baɗɗo ɗum ɗo won mbiɗo naani ko hunde fodde hunde fonde accede hakkille ko jolfe e si wara bayi xel enen mbiɗen ko hunde fonde wattede hakkille ɗeɗo jolfe egginɗa ko sa ƴeewi joni ko ɓuuri ko en heewde e nder radio ji men hannde ko noon en mbaɗata ɓe egginat e ɗemgal ɓe mbatte eɓe ƴegginiri noon tan ɓe pawa o haali ɗum e nder deftere nde woni ko wiyete le placage e nder jamiyankagal ɗum waɗi wadde sa dolani ɗemgal a ala pinal ɗemgal ngal sa renaki cikkata no dépêche o ardeni e français tan ko noon poɗɗa yuppirdemo ala ka poɗɗo deftademo eyyi eyyi ko gonga ɗemɗe goni ko e nattodirde ko gonga kadi ɗemɗe jontaɗe ina pooɗo ɗemɗe dewɗe e mumen ɗum ala ko mbawɗen hen en daaɓi ɗemɗe kono ɗemɗe goɗɗe daaɓi en cammini kono kadi eɗen kocca e ɗemgal kono no wiiri ni tawde ɗemgal koko wuurata koko rontata eɗen poti andude so eɗen pelliti wadde ɗemgal ganden holno ɗemgal ngal haaldete e holno lelnirta konngol mo sabu no tubakoɓe lelnirta konngol e no lelnirten konngol wona gotum o haali ɗum e nder deftere nde o haali deftere nde noon ko ɓuri hulɓinade ko ɓuri sattude e nder deftere nde woni kesam hesmagu kelme garɗe e kesam hesmagu rendo men o wi natti fewdude joguiɗen ko rendo ñaamowo tan ina addane tan no ñaamo ala fof ko fewdata te sa natti fewdu tan a natti innude joni noon ko arata ko e inde gueɗo boutel portable micro dictaphone table ventilateur climatiseur fof arata koye kelmende ɗo noon o addani en caɗele mawɗe e nder deftere nde o wi ko faire holno mbatten beele en keddoto tan e wiide eɗen gono militant ji woni eɗen gono ɗemɗiyankoɓe tan holluɓe taw hunde nde eɗen kutoro kelme ƴagguɗe ɗe pewjanɗen koye men taw en ganda ni toɗi iwre en walla en ƴettat tan helmere nde no ardi ni tan tawde en galanadi inde tan pawrende noon internet football penalty coup franc hors-jeu hol feere ɗum ɗo koko wuura hannde en mbawa wasde ɗum wuurde so en mbi eɗen eggini eɗen gaddana ɗum kelmede kesiri wona gadden ɗemgal kesal ngal hewɓe nanata mbiya o ko haalata ko min nanata min pamata a yaw habrirde haalirde waɗi mbiyata haalirde radio ko haalirde kono kay radio kadi ko yeɗirde joni enen oɗo tiki woni équation ɓurɗo mawnude o te oɗo équation ɗon ɗo en cafranimo eɗen jogui caɗele en mbawa wiide kala ko ari eɗen tafan ɗum kelme tawde en ngala académie mo ganduɗa ono wiya joni nde ɗo helmere ari mbiyeni tubakoɓe keeɓi ɗon hankkadi covid nde ari nde ɓe jooɗi joni tan est ce qu'on doit dire le covid ou la covid académiquement ɓe degli ɗum on dit la covid e ɓe continue enen noon alay saago mbiyen covid hay so tawi ñaw ngu ina woodi ɗo mo kabrata o pour o famanma alay saago mbiyama covid so yaari ni o wi holto ɗemgal men fayi kono kadi o wi ononne on ngala tan droit kadi on gona ɗemɗiyankoɓe kono jaaniyankoɓe on ngala droit tan wiide oɗon tafana kala ko ari helmere joni noon woto ñale was woto ɓirdugal was ɗum ko toɓɓere ina jaa e toɓɓe ɓurɗo wadde fayida
o haali hen exemple goto mbo roki e texte goto mo winde e bindaɗe e français ina haala ko fati e fusil mo ganduɗa o ko jafuɗon mi jaggani hello ngo fusé mo ganduɗa ko pewndaɗo ina foti diwde ina yaaha kelme ɗe foof ko faray so te ko faray si luggu te kadi c' est des termes techniques ko faire deftere nde ina haalani en kono deftere nde ne haalani en to banggue interview kadi so eɗen mbaɗa ɗum holno keblortoɗen holno poɗɗen heblorade to banggue interview ganden no wirini mbo tawoyten o holi kanko holno poɗɗen yettorademo so eɗen jiiɗi hebde kabaru mo poɗɗen hebde o wonno jettortoɗen mo en keɓata kabaru o haalni en ngol jettugol koto banggue jikku koto banggue cinkal koto banggue ɓornugal no seeno wayi foof an jaaƴiyan ko wonto gundu mbaya noon ha keɓa kabaru jiɗɗa o haalni en ɗum e nder deftere nde kono deftere nde kadi fayiɗe mum kadi ko andude ko won gueɗe kewɗe ɗe belsiniɗen cikkuɗen ko bolle puyɗe e nder jaaɗiyankagal woni tinde e daari wona sara ɗum waɗi omo rutta hen teddugal waɓene Amadou Mali Camarel en waɓene Amadou Sarr en ɓe ganduɗa ɓe ina gonno sababu coodugol radio ji gam heɗade kono kadi ina gonno sababu leltingol dawi subaka o haali ɗum e nder o haali e nder jayne nde ko wiyete le temps kutorgol saaha la durée de l' émission dumunno mo émission foti duubade so famɗi goppa yimɓe e goƴaji saabu a dooɓi hunde ɓe jiiɗi joofo a joofotano Amadou Sarr wara noon bandiraɓe sehilaɓe sukaɓe e mawɓe rewɓe e worɓe tan yimɓe dawa kadi paada ha janggo ɓe gara kadi ƴoɗon paada o wi kadi sa juutnide yewtere nde soɗi juuti gaddana yimɓe kadi ganumo non seulement hakkille te ko hakkille ndeno en kalan hakkille joni o hakkille ndeɗo wawa joɗade hojmaji capanɗe nayyi ne waɗa concentré mi haalani noon hakkille WhatsApp hakkille internet hakkille téléphone hakkille oɗo kam wawa joɗade hay 5 minutes ina heeɗo o haali en kadi to banggue information holno ƴettiroyete holno robiniroyete holno poɗɗa yaarude holno poɗɗa waynorade holno poɗɗa yettorade o haali en so en garti duggoyde information so eɗen defa holko no poɗɗen ɗum defirde en gaddata tan foof gaddirɗen ni lawƴen tan mbaɗiri noon e barmi o wii wonko foti settede wedde wonko foti taƴede waɗe gani liɗɗi ɗi foti ko waccede dorƴe buututi ɗi itte wonɓe ganduɗa ɓe ñamata sakañi itte ɗum ɗo foof pewɗa ɗum ha feewa nde puɗɗa wadde e barme nden noon sa yupponi yimɓe ina gasa wooda ko ina ñaamo deftere nde haalli en ɗum ko fati e collecte haalani en ko fati e reportage nde yajnimo ko fati e reportage hayso en galana ɗum helmere eɗen poti andude kam ɗum holko woni deftere nde tongoni en holko woni reportage holno heblirte holno waɗirte ko ɓuri ko tiddi noon e ko wi ko jandi yanki hande gila e yonto mabɓe wonko ɗum namdi to banggue pinal la culture générale mo poɗɗa jogade eno wirini e nder deftere nde a wiyaka ya andu foof e nder aduna o kono mbiɗaka ya andu hunde foof ya andu hunde e kala hunde a wiyaka ya andu hunde nde foof kono mbiɗa ko tawde ka jayni yagge ka kabrowo kala hunde andu hen hunde so saaha mum yonti ƴeewa seeɗa mo ganduɗa o ɓeydiya hen gandal ha ɗum noon ko andude mo bismotoɗa o andude hol sababu kala bismo andude so ari holno kalda toon andude holno jewtit toon andude jafnemo kelle e wonɗon diplôme seeɗan faagu teddugal pelle godal kisal pengal CJP e kuuɓal ina beltoro teddinirde ceerno Ibrahima Sarr ngu seeɗan faagu sabu darde makko mantiniɗe tiinde feeñɗe jilli makko e ɗemɗe gendiji ene wonde oɗo wutte machallah oɗo wutte ko pelle ɗe kadi aussi ñootni diplôme ɗimo on ɗon ngal ɗo oɗono seeɗan faagu mbiyen
godal e pengal e kisal deyirde wondude CGP seeɗan faagu teddugal pelle godal kisal pengal CGP e kuuɓal ina beltoro teddinirde ceerno Sili Diaye ngu seeɗan faagu sabu darde makko mantiniɗi tinde feeñɗi dilli makko e ɗemɗe gendiji voilà mbaɗe hen kelle yaadude kadi wutti jooɗo jontaɗo gonno mo Ibrahima Sarr heeɓi o ko on kadi ɗo seeɗan faagu teddugal oɗon nokku walla ceerno Amadou Hott ko fedde godal e kuuɓal ina weltoro teddinirde ceerno Amadou Hott nguɗo seeɗan faagu sabu darde makko mantiniɗi tinnare makko feeñɗi dilli makko laabtuɗi joytiɗi e ɗemɗe gendiji mbaɗe hen kelle ko godal hokki ɗum ceerno Amadou Hott ɓe jarama